Monsieur Amidon jarama. No. Usakumon be nota goƴoynandu amin haɗɗo en ɗon gewtana hala siyasa seɗɗa min tawi bo walani andanɗo ka jottaɗo kam ɓuratani gonɗo nder siyasa man malbana maɗa ɗakkotirɗo be yimɓeji siyasa. Aɗo huwa ha commune d'arrondissement de Mara deuxième comme percepteur. Nda bo hande en ɗon à la veille des élections le 9 février ɗo ni to jam ɗume jumni kadi an bo darɗa foti wallita ɗumeni mbi'ata derke en ɗume mbi'ata citoyen en ɗume mbi'ata yo ɓikkon e mawɓe votan en kam fu dedeni ha jam de'it tabita ha nder lesdi meɗen en ɗon bo ha partisan de la paix yimɓe ɓe ɗaɓɓitan ɓe ndimu e jam lesdi muɗum. Yo mi yetti on miɗo yetta bo go'o min kam miɗo fuɗɗa diga fuɗɗam Allah fondiyam ha yeso moɗon mi yetti on pat nda on joɗi mi yetti on lesdi Marwa fu mi yetti ɗum min ɗo to mi wolwan ɗo mi wolwa diga fuɗɗam ha yago ragare am. Min ɗo mi fini mi tawi baba am ɗojo, mi fini mi tawi dada am ɗojo, e dada am ɗo ɗum zuriya magaji mallum ɗo mi tawi ɗo wontinir be zuriya Hammadu Sajo. Alhamdulillahi kamɓe ɗo Allah waɗɓe barka go'o nyamata mi wula e mi tawi bo laamu ɗo huwa wakkati mani e nanata ko wonmi mi daro mi faɗɗa wiɓɓere mi marwajo ɗo ɗum dalila inde ndeɗo ɗo e ɗiɗaɓol hala man bo goɗɗo to latake marwajo kam woni ha wuro mum kam jinganal wuro muɗum. Yo mi yetti on do wargo hala man do ƴamgo am ƴamɗe ɗeɗo fakat wallahi ɗum ƴamɗe intéressant je ɗum ƴamɗe bo daidai ko mi wawata jabago on kam pat mi jaboto. Les partisans de la paix ɗo ɗum goɗɗo yiɗi ndimu muɗum yiɗi jam muɗum yiɗi hoore muɗum yiɗi neɗɗaku muɗum ena dole wona ha maga badni e ɗum ɓe ngaɗi ɗum les partisans ɗo goɗɗo on giɗɗo mobgo neɗɗaku mum kam fu wara ha jam. Yo ɗum ƴamai probléme ɗum ƴamai hudgo neɗɗaku goɗɗo ɗum memata goɗɗo e ɗum hunde bo yo ɗum ƴami yaasi lesdi ɗo andi nder lesdi ɗo ɗanni ɓiɓɓe lesdi ɗo andi hande ka on janguɓe wala ko goɗɗo sargata on. Noy daranɗa hala élection ji man garata ɗo noy tension ji man gayi? Yo tension ji man no gayi ɗo min kam wala ko gimi probléme kam fu woda ɗo waddan fitina ɗum woda tan e ɓi adama to o wala ko o nyama o turtan o ɓuran jogiɗo bundugaru amma ba min en tant que percepteur daidai ko ku misali mi kuɗo duuɓi bakin sappo e jeɗɗi ha perception e hunde bo to a huyne duuɓi sappo andande kam na fewre yo daidai ko dokotomi min kam mi wiyat mi dolata goɗɗo mi rayata goɗɗo votugo ɗo ɗum droma an ɓi lesdi ɗum ndimuma go'o ɗum anditirgo a ɓi lesdi ɗum darja ma ɗum devoir ma yago vota ɗo to a yiɗi njowa cokol to a yiɗi cuɓa ko giɗɗa to a yiɗi bo amma yago suɓata kam ɗum torra a torri lesdi maɗa avant sandi ndo ka banni fakat yo ɗo wiyete ndimu lesdi kam ɗaɓɓitit hakke ma ɗum hakke maɗa ɓe gokkima carte électeur ɗo ɓe dokkata cadiyel ngam ha wara suɓane ɓe dokkata goɗɗo feere amma an Camerounais naissance ma ɗo kanjum waɗi jogiɗa carte électeur ma hakke ma jaa cuɓa to a yiɗi yalo cokol kam amma ɗum devoir ma gurtoɗa sare ma jaa cuɓa gi'a yi'ita maɗa man conseil ngaye gokkata yimɓe kam fu ha daidai ni jaɓɓoɗen décentralisation be juuɗe ɗiɗi développement bo ɗoftotiren e muɗum ha ɗum wartana en hayru ha lesdi meɗen. Min kam
daidai ko mbawanmi rokago ummatore marwa fuu surtout ma marwa deuxiéme wato min kam ko dokotomi derken kam dayo hudgo en autorité dayo hudgo jawro mum dayo hudgo lamɗo mum dayo hudgo bo ɓuranɗo ngam kuudiɗo ɗo wadda kuje joyi a huɗi ardiɗo ɗo ɗon mari himɓe joyi go'o a huɗi to ɓiyiko ɗon kire ngaɗi nyamowo les mako ɗon kire ngaɗi jaɓowo salaire be mako kire ngaɗi joɗiɗo ha ɗowdi mako non ɗon nufi ɗon suddi hore mum hokki ɗo joɗi kire ngaɗi yo ɗo enen kam pinɗen tawɗen kam kuudi kam ɓe mbima to wodi ko ɓurata mbodi na Allah wonane na hunduko laskini mbodi ko wiyete siyasa kam to ha ngaɗa kam wakkati to ɗum ɗon ba on ɗon mofti ha parti malla suudu parti a foti kuɗa goɗɗo amma to warti oɗo salo huɗamo oɗon salo huɗamo kam na ɗum hunde amma ha babal man ka wiyan ko waɗi amma miɗo yi'a derken mawɓe ɗo calo dow bu'i ɓe kuɗa ɓe mawɗo ɗon wari babal feere ɓe kuɗa na banni la min kam mi wonata ɗon gonɗo ɗum bo mi haɗata pourquoi o wari mi anda ko on man waɗi mo o waɗi ɗum mi wiyata koni au contraire min ɗo nder jam wonni ɗume wiyete jam ngam mo anda mawɗo mum ɗo mawnata ɗo kam mo anda mawɗo mum mawnata wodgo bo wala ba bo an bo diga ɓingel aɗon mawna a yiɗi yoke to aɗon mawna ɗo a yiɗa ɓe jawe to a yawake mawɗo an bo yottete mo lessate man wara yawe to a yingol ɗo to a laari hande ɗo se ndara jango e to a yehi a laari yeso se loroɗa ndara ɓawo e to a yaaɓi lesdi bo se ɓamtoɗa e to a yi nargewol bo se dara ndiyam bo toɓan min kam ɗo mbawan mi wigo amma min kam Allah sali ɗum jam Allah hokku jam e lesdi Cameroun Allah hokku ha duniya fu jam himɓe jehi yeso kuudi kam yarata yeso hande kam bindirgol to on tawi goɗɗo o huwayi oɗo ardi on binde jare ha mawɗo mako min kam ɗo darmi yo yimɓe partisan de la paix kam ɗume ɓe mbi'ata ɗume ɓe conseillata ni hande ƴummatore ha hitande 2020 nasti ɗo ngam ɗum hitande tilimde jemum ha lesdi Cameroun yo ɗum partisan de la paix goɗɗo gonɗo nder groupe man entretien man malla yo ba fondateur man ba ɗume man ɗo ko moye wodi rayi mum daidai projet mum daidai ko yarata mo yeso to o wodi projet walla bo wodi ɓikkon ɗon joɗi emploi o montan o winda projet mako o monta ɗo c'est les partisans c'est un comme un gigue o wadda je suis un président membre de fondateur des partisans de la paix pour de arrondissement de Marois deuxième alhamdulillah je suis à l'auteur de la mairie je suis collaborateur de monsieur le maire il va m'écouter certaines paroles donc miɗon mari haaje jeune en ha entreprise am ga kuwanmi ɗo des jeunes à 100 emploi kam fu à des 100 jeunes kam fu je peux gérer heɓan daidai ko salaire mum to yawai sefna ɓe debbo mum ɓe ɓikkon mum nyama ha am min non accu min kam ha am mon fonction je vais recruter en 2020 yo Allah fondu en e majum